Ha lesdi Gabon dado hosugo ardungal lesdi ndi fuɗɗama daga nyande asawe salinde. Ɗo majum hakkunde jambiyaji bakin sappo e nayi. Ɓurduɓe njayawri laati ardiɗo mo jotta ha lesdi Gabon biyeteɗo Ali Bongo Ondimba, Jean-Ping Casimir Oyemba, Guy Zumba Ndama e luttuɓe bo. Haɗo man Guy Zumba Ndama, Casimir Oyemba ɓe kawtani Jean-Ping ngam yahugo be teddenga Ali Bongo Ondimba mo PDG fuɗɗi gengal ngal ha berniwol Libreville lamorde lesdi Gabon. Haɗo wala no neɗɗo anditirta o laati ardiɗo lesdi Gabon ngam Ali Bongo Ondimba ɗo tawe nder ɓornance derke'en. Dalila majum laati lesdi Gabon ɗo tawe be ummatore muɗum derke'en ga en duuɓi 30 ko ɓurata geɓe 50 dow temere. Ɗo wonnugo nder maɓɓe e non bo famango ɓe laati hunde handunde ngam heɓugo cuɓol nyande 27 lewru 7 e nden bo ha nder asawere majum lesdi Gabon waɗi 56 après julde ndimu muɗum nyande alarba 17 lewru nduɗo. To leddi Nigeria Boko Haram wurtini fahin wato surrawa gonga ha YouTube hollandum ɓiɓɓe rewɓe nangaɓe no daga 14 lewru nayabru hitande 2014 ha nokkure wietende Chibok ɓe bakin 253 ko ɓurata 50 wato doggi. Ɗum waɗi ɗaɓɓirru bolidal yaadu e ko nandi e majum lesɗe duniyaru fu e non bo ha be boliɗe Michelle Obama debbo Barack Obama ardiɗo lesdi America ngam ɓiɓɓe rewɓe ɓe dokkite ha saroji maɓɓe, amma fu wala ko ɗum sanji. Ɗo majum asawere salinde ɗo ɗum wurtini suraka ɓiɓɓe rewɓe ɓe luttuɓe ha jungo Boko Haram ɓe ɗon joɗi neɗɗo goɗɗo ɗo dari do maɓɓe boliɗe mako ha wato dawla leddi Nigeria e non bo saro en ɓiɓɓe ɓe. Neɗɗo ƴami ɓe yofta himɓe Boko Haram nangaɓe, amma ha jotta ɗum anda noy ɓe giɗi ɗum yofira himɓe ɓe e non bo noy ɗum yofirta ɓikkoy rewɓe majum. ɓawo mbar hoore cembinde ko waɗi nyalade asawe 13 lewru 7 ha berniwol Beni to jiha Woyla Kivu nder leddi Kongo Kinshasa, ardiɗo leddi ndi biyeteɗo Joseph Kabila Kabange hokki dongayere waɗugo nyalɗe 3 nder suno ha leddi majum fu. Mbar hoore majum waɗama ha nokkure nde ko waɗata himɓe 39 on soyi yonki wato worɓe 22 e rewɓe bo 14. Dawla leddi RDC tumi turtuɓe ɓe leddi Uganda wiyeteɓe ADF. E nden bo ha nokkure nde kuje irinda ɗe wowi waɗego ga en lebbi 5 himɓe ko ɓurata temerre maynama ha ɗo majum. Wakkati sunongo fuɗɗi nyande altine 15 lewru ndu e timmi nyalade alarba 17 maru. Pijirle olympique ha berniwol Rio ɗo tokkitini nder mboɗilka ha nder lesɗe Afrika ko luti leddi Kenya e lesdi Afrika fombinari lesɗe goɗɗe ɗo mari ɓillaji ngam heɓugo gettoje bana leddi Nigeria marɗum tammunde cembinde ha pijirle tamre e kosɗe ittama be lesdi Jaman e biji 2 dow mere. Neɗɗo ɓurduɗo margo njayawri ha berniwol Rio laati biyeteɗo Usain Bolt mo leddi Jamaica. O man laati doggowo o heɓi kangeri bakin 3. Lesɗe ɓurɗe margo gettoje laati lesdi America be gettoje 138 laati kangeri. Leddi Ingila 60 kangeri 24. Leddi Shin 65 kangeri 22. Ha lesɗe Afrika lesdi Kenya laati 19 nayabre ɗo mari gettoje bakin 10 nder maji kangeri bakin 5. Lesdi Afrika fombinari 39 nayabre mari 9 gettoje kangeri gotel. E non bo leddi Côte d'Ivoire mari gettoje 2 nde cardi gotel.